نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فمعاشر الإخوة، نحن نبدأ بدراسة بعض الكتب المالكية. ندرس بعض الكتب المختصرة المؤلفة في المذهب المالكي على السلم التعليمي القديم المعروف لدى الناس جميعا، بداية بمختصر الأخضري، ثم العشماوية، ثم ابن العاشر، ومقدمة العزية. أما الرسالة فقد أشبعنا فيه أو فيها درسا. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo o neli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokku en kan diina. Allahumma amin. Haray musiɓɓe, en fuɗɗoto janngugol ɗo defte wallifaaɗe ka madhab Imam Malik. Raɓɓinɗinaa ɗen defte tosooke ɗen, fuɗɗorte ɗen, ɗe annduɗen e janngoowo ko heewi kon fiqhu ka madhab Imam Malik, ko ɗen ɗon woni ko o fuɗɗorta. Woni ko ɗen woni escalierwol aranol ngol. No e majje Mukhtasarul Akhdari, Al Ashmawiya, Ibn Ashir, Muqaddimatul Izziya, yahno Ar Risala, Siraji Salik, haa dow. Haray en fuɗɗoray nde ɗo, inchallahu, Mukhtasar Al Akhdari fil Ibadat, ala madhhab al Imam Malik, ta'alif Abi Zayd Abdurrahman ibn Muhammad As-Saghir Al Akhdari. Lakin bayna yaday dars muqaddima. Ko nde ɗo fuɗɗorte, kono ɗo en fuɗɗo nde, faala ardinde ɗo ardingol raɓɓuɗungol. Fii ɓe almaamiiɓe ɗi madhabuuji nayi, ko madhabuuji Ahli Sunna wal Jamaa. Hiɗen geli e fayda julɓe ɓen fewndo ɗo, wonaa fewndo tun gila neeɓi, hiɓe sennditi hakkunde ɗi madhabuuji nayi. Madhab al Imam Abi Hanifa, madhab al Imam Malik, madhab al Imam Shafi'i, madhab al Imam Ahmad. Woɓɓe no jokki zahiriyankooɓe ɓen, ɓen ɗon ɓe ɗuuɗaa. Ɓee ɗoo ko almaamiiɓe qirranaaɓe ganndal e kulol Alla e rentaare, faamugol Alqur'aana on e maakuuji Nelaaɗo ɗin e qawaa'iduuji ɗin, tugaale ɗen, daƴƴe ɗen, binndeeje ɗen, e anndugol ko honno dalil ƴettirtee e ɗum, ko ɓe qirranaaɓe ɗum. Ko raɓɓinɗon hino ɓee ɗoo, arano maɓɓe on, no ɓe hecciri non, ko al Imam Abu Hanifa. Innde makko ɗon ko An-Nu'man ibnu Thabit ibnu Zuti. O lasli makko ko Farisiyankoojo. Ko Kuufa, ko ɗon o wonnoo. Ko kanko hecci ɓe fow. Kanko ko o jibinaa hari fergo Nelaaɗo no yaara duuɓi 80, am 80. Ko ɗum o tawtindiri e sahaabaaɓe seeɗaaɓe. Ko ɓe yiidugol woni ko yeddondiraa, kono ɓe wuuridi, wano Malik ibn Anas, e wano Abdullah ibn Abi Awfa, wano Abu Tufayl, Amir ibn Wathila, aw Wa'ila. Ɓee ɗoo o wuurduno e maɓɓe ko woni paykun. Woɓɓe no wi'i o yiiduno e maɓɓe, woɓɓe inni o yiidaano e maɓɓe. Idan kanko ko e taabi'i taabi'ina en o jeyaa. Jibinegol makko, en wii ko fergu no yaara duuɓi 80, o maayi tawi fergu no yaara duuɓi 150. Maanaam ko o wuuri ko duuɓi 70. Ko o jogii innde ko fof, ko o waɗi ko fof, ko ɗin ɗon duuɓi o wuuri. Si feƴƴi on ɗon, taban ko Imam Malik, kono mi sakkitora Imam Malik. Ani tammo maɓɓe on, al Imamu Shafi'i, ko Abu Abdillah, darooɓe Imam Malik, Imamu Shafi'i, Imam Ahmad, ɓe fof kuniya maɓɓe on ko Abu Abdillahi. Ɓe fof ko non woni kuniya maɓɓe on. Abu Abdillahi, Muhammad ibn Idris, Ash-Shafi'i, Al-Muttalibi, yaltaqi ma'a ar-Rasuli sallallahu alaihi wasallam fi nasab inda Abdi Manaf. Oɗo Muhammad ibn Idris Shafi'i, oɗo ko kanko ko Arabuujo ɓo. Sabu kanko e Nelaaɗo ɓe fottoyay ka Abdu Manaf, ka soriraawo Nelaaɗo Abdu Manaf, on ɗon kadi ko soriraawo Imaamu Shafi'i. Ko nde o jibina, ko hitaande Abu Hanifa maayi kanko o jibina. Ɗum ko hitaande tawi fergu no yaara duuɓi 150. Ɓe inni maata imaamu wa wulida imaamu. Ɓe inni almaami maayi, almaami kadi jibinaama. Kanko ko honde o faati kanko? O faati e am 204. O faati tawi fergu Nelaaɗo no yaara duuɓi 204. Ɓe fof ko kanko ɓuri fanɗude duuɓi. Sabu kanko ko o wuuri ko 54 ans, ko duuɓi 54 pet o wuuri. Hoore ko o windi ko fof, ɗen anndi usulul fiqh ko kanko woni attiiɗo wallinde birikiire ngal ganndal ɗo. Ganndo, huloowo Allah, waawuɗo Arabu, ɓe foppu maɓɓe, kamɓe almaami ɓen, kanko ɓuri waawde Arabu. Sabu na diiwaanu makko on ka shi'r, alhamdu foti. Nayaɓo maɓɓe on ko al Imam Ahmad, imam ahli sunna wal jamaa, imamun fil hadith, wa imamun fil fiqh, wa imamun fil tarikh, wa ayyamil arab, wa imamun fil lugha. O ko Abu Abdillahi Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ibn Hilal ibn Asad al-Shaybani. Nasabu makko on kan kadi si yahi haa hewtoyay e nasabu Nelaaɗo on, kono haray towoy dow. O ko honde o jibina, tawi fergu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yaara duuɓi 164. 146, 164. Ko ɗon o jibina. Honde o faati, tawi fergu Nelaaɗo no yaara duuɓi 241. Yani 241. Se ndaari no tawi kanko ko duuɓi jelu o wuuri, asha sab'atan aw 77 sanatan. Ko wuuri ko duuɓi 77. Kanko kadi namde ma ngurndan ɗan juutu. Ko waɗi ɗo kon fof mehna. Ko darti lamɓe dundarankooɓe, feddeeji ɓoyliiɗi, wiiɓe Alqur'aana ko ko taga, adduɓe bid'aaji sinci, o gerdi e maɓɓe kon fof, o gerti haa Allah foolini mo, ko berɗi ɗo duuɓi o wuuri. Yo Allah yurme mo, yurmina ɓe almaami ɓe fof. Haray ɗimmo on jooni, kono ko on sakkitorɗen woni Imam Malik. Malik. Malik ibnu Abi Amir al-Himyari, thumma Halif Bani Tayma ibnu Murra min qabail al-Arab wa Quraysh al-ma'rufin. Oɗo ko Abu Abdullah woni sowore makko nde, Imam Malik, anndaaɗo kooho kummalu. Oɗo en ƴantoto seeɗa fii makko. Ƴantoɗen ko honɓe woni karamokooɓe makko ɓen. Taban jibinagol makko ngol, tawi fergu no yaha 93. Am 93. Ko non ɓuri lollude e defte taarikh ɗen, wano Alqaadi Iyad no o wiiri non, e karamokooɓe go'o ka madhab, e waɗooɓe tarjama ɓe. Honde o faati, no yeddondiraa fii faatunde makko nden, kono ko ɓuri lollude kon, maata am 179, ko 179, ko ɗon o faati. Ɓe fof ko kanko ɓuri juutde balɗe. Sabu na kanko wuuri duuɓi 86. No wi'a duuɓi 85. Anndi oɗa ko heede makko ko Imam Ahmad, duuɓi 77. Heedi ɗon Abu Hanifa, duuɓi 70. Heedi ɗon Imaamu Shafi'i, kanko ɓuri fanɗude duuɓi, ko wuuri duuɓi 54. Oɗo Imam Malik, ko juuɗe honɓe o janngi? O janngi e juuɗe buy, ɓay won Al-Qadi Iyad no waɗi deftere, mo lintani mo ɗon karamokooɓe 100. On ɗo ko ɓuri lollude kon, karamokooɓe makko ɓen, ɓe o janngi e juuɗe mum ɓen, ko o wi'eteeɗo Abdurrahman ibn Hurmuz, e Ibn Shihab Zuhri, e Rabi'a ibn Abdurrahman, anndiraaɗo Rabi'atu Ra'y, e Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Ɓee ɗo, mi raɓɓinini e ɓee ɗo. Amma taalibaaɓe makko ɓen, hiɓe ɗuuɗi. La yakaduna yuhsawna adada. Bonno jeyaa e ɓurɓe feeñude e maɓɓe, ɓuraaɓe anndeede ɓen, oɗo wi'eteeɗo Abdullah ibn Wahab, ko Misriyankoojo, o wondi e makko ko yaata duuɓi 20. Mo jeyaa e saakutuɓe ganndal makko fiqhi ngal e leydi Misra. E Abdurrahman ibn Qasim, wiyete Ibn Qasim, oɗo woni cukkitto makko on, himo walli moƴƴi fii winndugol konnguɗi Imam Malik, maanditagol ɗi, winnda ɗi. No e taalibaaɓe makko ɓen Ashhab ibn Abdul Aziz al Qaysi al Amiri, no jeyaa e maɓɓe Asad ibn Furat, Asad ibn Furat ibn Sinan. On ko Tunisie o wonno, o immi ɗon, o yahi, ɓay o nani innde Malik, o yahi Madina, o janngo e juuɗe makko Al Muwatta. No e maɓɓe Abdul Malik ibn Majishun, rahmatullahi ala al jami. Ɓee ɗo e woɓɓe goo, wona Yahya ibn Yahya al Laythi, ko on atti naadude Al Muwatta lil Imam Malik e leydi Andalus. Imo jogii taalibaaɓe ɗuuɗuɓe, kono mberu ɓee ɗo e yoni. Amma lasli mazhabuuji maɓɓe ɗi, hiɓe fotti wonde asl aran on taw ko Alqur'an e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haa ɗon hiɓe fotti. E buy e maɓɓe, fayna maɓɓe fof ɓe gollitira e qiyas. Kono ko Abu Hanifa ɓuri luggude e qiyas o. E konngol sahaabaajo, ɗum kadi ɓe ƴetta ɗum dalil. Wona Imam Malik, mo ƴetta e amalu ahlil Madina, ɗum noon ko kanko weddori. Al masalihul mursala, ɓe fof maɓɓe ɓe gollitira e saddu dara'i, ɗum noon kadi ɓe fof maɓɓe ɓe gollitira wonde, kono ko ɓuri gollitira ɗum noon ko Imam Malik. Konnguɗi ko Imam Malik, ko o manta kon, ko karamoko ɓen manti mo, ko ɓe wacci mo, ɓe yewti fii makko kon mo ɗuuɗi. Ɓen anndi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maakuno e hadith, "Yushiku an ya'tiya ala nnas zaman, aw yushiku nnasu an yadribu akbada al ibili fi talabi al ilmi fala yajiduna aliman a'lama min alimi al Madina." Oɗo Abdurrazzaq, o wi'i, "Fa kunna nara annahu Malikun." O wi'i, Nelaaɗo maaki, hadis aray, ñande goo yimɓe ɓen, ɓe doga, ɓe waɗɗo gelooɗi, ɓe doga, ɓe ɗaɓɓa ganndal, ɓe heɓoyta ganndo ɓurɗo anndude diina kan, edii ganndo on Madina. Abdurrazzaq inni men yiino wonde on ko Malik. Ko Malik Nelaaɗo sappiiɗo. Fii kala hari on tumaati Malik jibinaaka. Qala Abdurrahman ibn Mahdi, aw wa kana Abdurrahman ibn Mahdi la yuqaddimu ala Malikin ahadan. Oɗo ko karamokoojo kummano, wi'etee Abdurrahman ibn Mahdi, hay gooto e karamokooɓe ɓen alaa mo o wattirayno yeeso Imam Malik. Kanko e mo yi'uno wonde Imam Malik, fewndo zaman maɓɓe on fof ko Imam Malik ɓuri. Imaamu Shafi'i wi'i, "Idha dhukira al-ulama'u fa Malikun an-najmu." Si tawi woni fii karamokooɓe no wowleede, Imaamu Shafi'i wi'i, anndi Imaamu Shafi'i janngi e juuɗe Imaam Malik. Imaam Malik janngi e juuɗe taalibaajo Abu Hanifa. O janngi e juuɗe makko, o janngini mo kadi. Muhammad ibn Hasan al-Shaybani. Imaamu Shafi'i wi'i, si tawi karamokooɓe ɓen no wowleede fii muɗum, haray Imaam Malik kanko woni hoodere nden. Konnguɗi ko o wowlaa ko fii makko no ɗuuɗi. Oɗo Shu'ba o wi'i, ɓe lanndi, ɓe wi'i, "Ene ko honɗum yiɗaa Imaam Malik?" Wandi ɓe lanndoto fii goɗɗo anndugol si tawi hadiisaaji makko ɗi no ƴette ma ƴettataake. O wi'i, "Malik huwa al-imam, thiqatun wa ziyada." O wi'i, "Malik ko almaami." O wi'i, "Thiqatun wa ziyada," yani himo hoola haa feƴƴiti. Yani non woroto. No hoola haa feƴƴiti. Himo ɓuri hay hooleede wiyete no hoola. Nokku goo, Imaamu Shafi'i wi'i, "Kunna na'rifu ar-rijala bi Malikin. Faman waqa'a fi al-imami Malikin, arafna annahu min ahli ad-dalal. Wa man madaha Malikan, arafna annahu min ahli al-haqqi." Kanko Imaamu Shafi'i o wi'i, ko men anndirayno yimɓe ɓen ko Imaam Malik. Yani ko men anndirayno yimɓe ɓen ko homɓe jokki sunna on, ko homɓe jokki goonga kan, ko Imaam Malik. Kala mo men nani no sabota Imaam Malik, no yana e makko wowla, men annda oɗo ko yimɓe majjuɓe ɓen. Wano Shi'a ɓen ɓe yenna Imaam Malik. Murji'a en, ɓe sabotay mo. Jahmiya en, ɗin feddeeji majjuɗi. O wi'i, si men nani tun goɗɗo no sabota Imaam Malik, hara men anndi oɗo ko e ɗin feddeeji jeyaa. Si men nani goɗɗo no manta Imaam Malik, hara men anndi oɗo ko e yimɓe goonga ɓen jeyaa, ko yimɓe sunna ɓen ɓe jeyaa. Konnguɗi wowlaaɗi fii makko ɗi no ɗuuɗi, ɓay wonaa ɗum ɗon arɗen ɗo e yewtugol, ko gasa waɗu en hay si ko conférence fii Imaam Malik tun, e ko wowlaa fii makko e ɓure, e ko Allah okki mo e ganndal, e kulol Allah, e reenaare. Kono ɗo en hatti ɗo fii Imaam Malik. Jooni, ko madhab makko on wonɗen e janngude ɗo fii muɗum. Anndi madhab makko on, ɓaawo faatagol, taalibaaɓe makko ɓen ɓe yaano ɓe hoɗoyi e nokkeeji. Woɓɓe yahi Misra, woɓɓe yahi Irak, woɓɓe ari Afrik, ɗum ko Tunis, e Tunis. Woɓɓe lumboy yahi Andalus, ɗum ko Espagne fewndo ɗo. Woɓɓe heddi Madina ɗo. Jooni non madhab on no jogii konnguɗi ɗi ka defte, fii ya faamu, haray wonande janngooɓe ɓe watta yila moƴƴi ɗo. A yi'ay konnguɗi ka madhabu ton ɗi ɓe woni e huutorde. Ɓe innay jooni as-sahihu. Ɓay madhab on no ara wonde hara no jogii konnguɗi tati, maa konnguɗi ɗiɗi, maa konnguɗi nayi. Woɓɓe karamokoojo gooto on e karamokooɓe madhab on ɓen ɓe inna, "Hadha huwa as-sahih." Maa ɓe inna ar-rajihu, maa ɓe inna al-mashhuru, maa ɓe inna al-mu'tamadu. Ɗiɗo konnguɗi, taban wonaa madhab on, madhab Imam Malik on tun, karamokooɓe muɗum gollitira sifa ɗi konnguɗi. Ɗiya madhabuuji kadi no gollitira. Si tawi jooni ɓe inni as-sahih, hadha huwa as-sahih. Fayda haray, si ko konnguɗi ɗiɗi ngonɗa konngol fayda ngola konngol ngol kontaaka e mum. Haray ka madhab ngol ɗon fayda no konta wasi ko senungol. Si ɓe inni non huwa al-asahhu, no serti as-sahih wal asah. Si ɓe inni huwa al-asah, haray kanji ɗiɗi jogii doole. Ka madhab haray no woodi karamokooɓe buy e madhab on yaaruɓe ngol konngol ɗa, fayda ɓurɓe ɗuuɗuɓe no yaari ngol konngol ɗa. Si ɓe inni al-mu'tamadu awil mashhur, ɗiɗo ko ma'ana gooto, haray ɗum yo ɓuri ɗuuɗude kon e karamokooɓe madhab on, haray ko ɗon ɓe yaari. Ko ɓuri heewde kon, si ɓe inni huwa al-mashhur, ma huwa al-mu'tamad, ma huwa alayhi al-fatwa, haray mas'ala no ka Mudawwana. Ko ɓuri heewde ko riwaya, so ittama Imam Malik, tawi mo ka Mudawwana, tawi mo jogii riwaya goɗɗo goo kadi, Arɗo e defte goɗɗo, ɗum woni Al-Wadiha li Ibn Habibi, maa ka Mukhtasar ma laysa bil Mukhtasar, maa Mukhtasar Ibn Sha'ban, maa ko Al-Utubiyya, e defte goɗɗe goo, Ummahat, goɗɗe goo defte Malikiyankoɓe. Si riwaya no Imam Maliki e ɗen defte ɗon, no riwaya ari lunndiiɗo ɗi on riwaya toon, tawi on ɗon ko ka Mudawwana ari, fayda ko heewi kon ko woni ko Mudawwana kon ɓe jinngani. Ko nden ɗon fayda woni deftere ɓurnde jogaade doole e mazhab on. Balni ɓe waɗi nde yeeso hay Muwatta, e nde tawata ko imam on tigi tigi woni ko winndi nde. E jooni noon, si en ari ko homɓe ko ɓuri heewde kon, ɓe ne al-mashhur fil madhhab kaza, wa shahharahu fulan. Ɓen waɗooɓe ɗum e min ahli at-tashhiri wa tashih wa tarjih, oɗo Ismail al-Qadi, e Ibn al-Qassar, e Ibn al-Jallab, Ibn Abi Zayd al-Qayrawani, joom ar-Risala on, e al-Qadi Abdul Wahhab. Si en ƴetti ɓee ɗoo, al-Qadi Ismail, Ibn al-Qassar, Ibn al-Jallab, ɓee ɗoo fof ko yimɓe Irak. Ɓee ɗoo ko Bagdadiyun, Malikiyankoɓe Bagdad, kummaluɓe, monanaaɓe ko fayda ka usul, madhab Imam Malik on, jannguɓe usulu ɓen tigi tigi, ko ɓee ɗoo. Amma Ibn Abi Zayd al-Qayrawani, oɗo ko Tunis, ko Qayrawan ɗo o jeyaa. E Ibn Abdul Barr, oɗo ko Andalus o jeyanoo. Imamul Lakhmi, e Ibn Yunus, Ibn Rushd, e Al-Qadi Sanad Ibn Anan. Ɓee ɗoo ɓurta ɗuuɗude waɗgol e tarjih. Ɓe inna fihi riwayatan, الرواية الراجحة هي كذا، ما المشهور هو كذا، ما الصحيح هو كذا، ما الأصح هو كذا. Amma si innama riwaya ko heewi kon ko e konnguɗi Imam Maliki ɗin naɓete, si fihi riwayatani. Si innama alqawl, ɗum ɗon no wi'e e Imam Malik, no wi'e kadi e karamokooɓe taaliba on, taalibaaɓe makko ɓen, no en hada qawl Ibn al-Qasim, hada qawl Abdul Malik ibn Majishun, hada qawl fulan, hada qawl fulan. Si innama huwa al-madhhab, ma alayhi al-madhhab, haray ko faandaa ɗo fayda, imma fuu e karamokooɓe madhhab en ko ɗon ɓe yaari, ma ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko ɗon yaari. Yani, wa yuriduna bihi bayan al-hukm alladhi istaqarra alayhi al-madhhab fi al-mas'ala, wa yakunu huwa al-mashhur, wa ghaliban ma yakunu li Malik nassun fiha, aw yakunu takhrijan min qawlihi. Si innama huwa al-madhhab, maana haray wonde madhhab Imam Malik on fatwa on ko e hoore ɗum ɗon woni. Ko heewi kon haray konngol Imam Malik no e on masala. Ɗum ɓuri heewde. No waawi wonde noon hara no yaltina e konngol makko, no qiisa e konngol makko, kono hara na konngol makko tigi. Amma alkitab ko faaniten hara ko Mudawwana. Si innama almadaniyuna, almadaniyun. Haray ko on ɓe woni ko faandaa ɗon. Haray ko faandaa ko Ibnu Nafi, e Ibnu Maslama, Ibnu Kinana, e Abdul Malik ibn Majishun, e Mutarrif. Si innama tun madaniyun, haray ko ɓee ɗoo woni ko faandaa. Si innama al-misriyun, yimɓe Misra ɓen, ɗum ɗoo ko yimɓe Madina ɓen. Taalibaaɓe Imam Maliki wonnooɓe Madina ko Ibnu Nafi, Ibnu Maslama, Ibnu Kinana, Abdul Malik ibn Majishun, wa Mutarrif. Gasa e woɓɓe goo, kono ko ɓee ɗoo ɓurno lollude. Si innama al-misriyun, haray ko taalibaaɓe Maliki wonnooɓe Misra, ma jokkuɓe madhab Imam Maliki lolluɓe wonnooɓe Misra, haray ko homɓe woni ko faandaa? Ko Ibnul Qasim, e Ashhab, e Asbagh, e Ibnul Faraj, e Ibnu Wahabi, e Muhammad ibn Abdul Hakam, e nannduɓe e ɓee ɗoo ɓen. Ɓe inna kadi al-iraqiyun, haray ko homɓe woni ko faandaa al-iraqiyun? Al-muradu bi al-qadi Ismail, en jantinoyke mo ɓaawo, wal qadi Ibnu Qassar, wal qadi Ibnu Jallab, wal qadi Abdul Wahhab, wal qadi Abul Faraj, wa Sheikh Abu Bakr al-Abhari, wa nudara'uhum. Ɓee ɗoo no jeyanoo e kummaluɓe moolanaaɓe annduɓe, ay, kamɓe ka ɓe wonnoo toon ko kamɓe e Shafi'iyankooɓe ɓen wonnoo e ponngondirde. Anndi noon ka usulul fiqh, Shafi'iyankooɓe ɓen ko kamɓe jogii qasabu sabqi, kamɓe atti, kamɓe ɓurnoo kelɗude few. Ɓay noon ukkondiral ngal, ponngondiral e madhabuuji ɗin, mo ɓen no hollude doole, haray ko ɗum waɗi ɓen Maalikiyankooɓe wonnooɓe toon, hiɓe ɓattondiri e ɓee ɗaa ka gollitirgol qiyaas. Si innama jooni al-maghariba, ma ɗum ahlul maghrib, wa alayhi al-maghariba, aw wa bihi qala ahlul maghrib, haray ko homɓe woni ko faandaa? Ko faandaa ɗon haray ko Cheikh Ibn Abi Zayd al-Qayrawani jon Risala on, e Imamul Qabisi, e Ibnu Labbad, e Imamul Baji, e Imamul Lakhmi, e Ibnu Muharriz, e Ibnu Abdil Barr, e Ibnu Rushd, e Ibnu Arabi, wal Qadi Sanad, wal Mughira ibn Abdirrahman al-Makhzumi, wa Ibnu Shablun, wa Abu Musa ibnu Shas, wa Ibnu Sha'ban. E woɓɓe goo, kono ko ɓee ɗoo ɓuri lollude si innama ahlul Maghrib, ma al-Magharib. Si innama al-mutaqaddimun, wa ilayhi dhahaba al-mutaqaddimuna min ashabina, wonde ɓe wi'ira non. Ma, wa alayhi fatwa al-mutaqaddimina min ashabi al-madhhab. Haray ko ɓe woni ko faandaa ɗon? Ko Imam Malik taho, e Ibnu al-Qasim, e Ashhab, e Asbagh, e Ibnu Nafi, Abdul Malik ibn Majishun, wa Muhammad ibn Maslama, wa Ali ibn Ziyad at-Tunisi, wa Abdullah ibn Umar ibn Ghanim ar-Ru'ayni al-Qayrawani, wa Ziyad ibn Abdurrahman al-Qurtubi al-ma'ruf bi Shabtun, wa Buhlul ibn Rashid al-Qayrawani, wa Isa ibn Dinar al-Qurtubi, wa Ibn Abdil Malik, wa Yahya ibn Bukayr, wa Yahya ibn Yahya al-Laythi. Ɓee ɗoo fof ko taalibaaɓe Imam Malik. Sabu ɓee ɗoo fof, no woodi woɓɓe goo maayɓe ado Imam Malik. Wano oo ɗoo Abdurrahman ibn Umar ibn Ghanim ar-Ru'ayni al-Qayrawani, o ko maayi, ko tawi fergu no yaara 172. Imam Malik ko faati, yani oo ɗoo maayi woni duuɓi 7 si Imam Malik faati. Yani ɓee ɗoo fof ko taalibaaɓe makko. Si innama al-mutaakhirun, haray ko homɓe faandaa? Ko faandaa Imam al-Maziri, Ibn Rushd al-Lakhmi, Ibn al-Fakihani, on fi tabaqatin e wonnooɓe yeruɓe maɓɓe ɓen, fewnooɓe fewndo ɗon. Ko ɓee ɗoo fayda e laawol ngol madhabu on ko e sookeeje ɓee ɗoo fayda dari, wuuri. Karamokoojo, si Allah waɗii barke e makko, o heɓay taalibaaɓe kelɗuɓe. Ɓe winda. Ɓay ɓee almaamiiɓe nayo ɓe kontuɗen ɗoo, fewndo maɓɓe hari no wooduno karamokooɓe ɓe ɓe fotata tir ka ganndal. Ɓe ngannduno Sufyanu Thawri en, wano Imamul Awza'i en, wano Abdullah ibn Mubarak en. E wa ɓen, ɓe fanɗa ganndal e ɓee almaamiiɓe nayo ɗoo few. Ɓee almaamiiɓe nayo ɓuraaɓe ganndal fes. Kono Allah waɗi ɓee ɗoo kañum taalibaaɓe maɓɓe dari, wurniti ganndal maɓɓe ngal, saakiti ngal kadi, winndi defte, yahi jannginoyi, saakitoyi. Hombo woni karamoko makko? Imam Malik. Ko ɗum Allah waɗi, e tawi hiɓe laɓɓinani Allah, hiɓe huli Allah, hiɓe renti. Allah winndani laawi maɓɓe ɗin yo ɗi luttu. E ɓee ɗoo fewndo ɗoo nayo, ko ɓuri jogaade jama fewndo ɗoo ko hombo? Ko Imaamu Shafi'i. Nde wonno, so a ƴetti Misra, Afrik ɗoo fof ko Misra ɓuri ɗuuɗude. Misra jooni, hari ko Maalikiyankooɓe, kono ɓe jooni ɓe wonti Shafi'iyankooɓe. Wano Juzur Qamar, en Sharq Ifriqiya fof ko Shawafi. Indonésie, en anndi alamul islami on fof ko Indonésie ɓuri ɗuuɗude. Ɓe fof ko ɓe Shafi'iyankooɓe. Malaisie kadi wano non. Yani ko ɓuri ɗuuɗude kon e Asie ko Shafi'iyankooɓe. Si feƴƴii ɗon, haray ko heedi ɗon ɗuuɗugol yimɓe ko Imam Abu Hanifa. Ani Turki en ɓe ɓen Atrak, ɓe fof maɓɓe ko ɓe Hanafiyankooɓe. E buy e Suuriya, e Lubnaan, e Irak, buy e maɓɓe ko ɓe Hanafiyankooɓe. Pakistan, Inde, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko ɓe Hanafiyankooɓe. Ko heedi ɗon haray ko Imam Malik, jogagol yimɓe. Imam Malik, yimɓe makko ɓen ko Afrik ga, enen Afrique de l'Ouest, fayda Afrik on, Afrik ɓaleeɓe ɓen, e Afrik Aarabuuɓe, hara leyɗe Aarabu, wano Libi, wano Tunisie, wano Algérie, wano Maroc, wano Mauritanie, e leyɗe Aarabu ɗo, ɗee ɗo kadi ko Maalikiyankooɓe. So wonaa seeɗaaɓe yaltuɓe e muɗum wonti Hambaliyankooɓe. Afrik, enen ɓaleeɓe. Ko ɓuri fanɗude yimɓe ko Imam Ahmad. Kono ka sakkitoode ɗo, buy no accitude mazhabuuji luttuɗi ɗin, ɓe jokka mazhab Imam Ahmad. Sabu mazhab Imam Ahmad on, ɗi fof ko ɓe fof ko ɓe yimɓe sunna, ɓe jogiti sunna. Kono jogagol dalil, tawa no jokki hadis on, hay si hadis on no lo'i, accata hadis on gollitira qiyas, Imam Ahmad, imo ɓuri ɓe fof. Ko ɗum waɗi jooni buy wonti e jokki e mazhab Imam Ahmad o. A heari ɗi peeji Golfe, wono Bahrain en, wono Imarat al Arabiyat al Muttahida. E buy e maɓɓe ɓen hari ko ɓe Malikiyankooɓe. Kono ino lutti go haa jooni woɓe Malikiyankooɓe, hay Saudi tigi no wonno Malikiyankooɓe harno toon, telen Sharq. E Zaharani en ko etta noon hari Malikiyankooɓe en toon, kono fayda fof wonti Hambaliyankooɓe. Nde wonno madhab on o gollanaaka. Tan alaa kay kun kadi defte ɗen no tertoraani. Ko defte ɓooyuɗe ɗe reglaaka. Alaa kadi fayda dawla won waɗɗo tabanni madhab on, wonɗo e gollande kurkanade madhab on, e min saakita defte ɗe muula okkitira, ko sifa ko Hambaliyankooɓe woni e waɗde ko. Jokkuɓe madhab Imam Ahmad. Ni Saudi ɓay waɗ tabanni madhab Imam Ahmad, defte ɗen fof fayda no winndaama, waɗaama tahqiq, waɗaama tanzim, waɗaama tartib, no muule, no okkitire, no janngine, no waɗe muqarrarat. Fayda, ko ɗum waɗi jooni buy no iwde e madhabuji luttuɗi, arta e madhab Imam Ahmad. Akhiran, jokkugol ɗi madhabuji. Yami no farli ka farla? Farlaaki. Farlaaki hay nokku. Kono, si an a waawata yi'ande hoore ma dalil, a waawata ɗaɓɓitande hoore ma ñaawooje ɗen ka dalilji, ka Alqur'aana e ka Sunna, haray ko bee jokka goɗɗo. E bunɗo on bee o heɓa ɗowoowo. An ko a bunɗo, a yi'ata ya mema. Ɗo, si a, onon hiɗo yi'a hii, a wallela mi ɗum mi taƴita tarawol. Ko onon jokkata. Yen anndu kadi ɗiɗo mazhabuuji fof majji, haray no woodi toon mas'alaaji goo ka ɓe falji. Biduni shak, biduni istisna. Ko ɗon Imam Zamakhshari o wi, "Wa in sa'alu an madhhabi lam abuh bihi, wa aktumuhu fil qalbi wal qalbu amanu." O wi, "Fa in hanafiyan qultu qalu bi annani ubihu an-nabidha wa huwa ash-sharabu al-muharramu. Wa in malikiyan qultu qalu bi annani ubihu lahum akla al-kilabi wa hum humu. Wa in shafi'iyan qultu qalu bi annani ubihu nikah al-binti wal bintu tahrumu. Wa in hanbaliyan qultu qalu bi annani baghidun hululiyyun." La, la ilaha illallah. Hululiyyun baghidun mujassimu. Ɗum ka ɓe mazhab, mazhab ɓe no jogii e mas'ala ka tawata ni ɗon no woopiti. Ko ɗum waɗi, si a jokkii mazhab, a aroyi e mas'ala, tawi mazhabu on ɗon dalil makko on no lo'i. Ko mazhabu o ɗa dalil muɗum selli, ko ya waɗu virage. Ko ɗum wiyetee insaf. Jinngangol goonga, laaɓangol Alla e Nelaaɗo. Waɗu virage, accita mazhabu on ɗon, yaha e on ɗon mas'ala, tawta mazhabu kaarijo. Si a aroyi noon, a tawi hii mazhabuuji ɗin ɗi feppi ɗo, ma a tawi hii tilon dalilji maɓɓe on no fota, ƴettu mazhab mo wowɗa on, ma mo faalɗa on. Lakal khiyar. Kamɓe ɓee ɗo almaamiiɓe nayo non, ɗon ɗo mi yegito addorɗo, mi yegito wattu kam. Ɓe nayo non, ɓe fof maɓɓe, mo bee maɓɓe no wowli bi mil'i fiihi. Idha khalafa qawli al-haditha fatrahu qawli urda al-ha'iti. Wono Imam Shafi'i o wi, "Fa in sahha al-hadithu fa huwa madhhabi." Imam Malik kadi no wowli ɗum. E riwayatu ma'i, o wi, "Fa in ra'aytum hadithan yukhalifu qawli, aw idha ra'aytum qawli yukhalifu al-haditha, fanbudhu qawli wara al-judran, wa khudhu bil hadith." Ɓe fof hiɓe wi'i, si konngol maɓɓe ngol luutondiri e hadith, maaku Nelaaɗo selluɗo, haray yo konngol maɓɓe ngol yo ngol hayke. Yo on tigi hayku konngol maɓɓe ngol, ƴetta hadith Nelaaɗo on, maaku Nelaaɗo on gollitira. Ɓe fof ɓe wasii ɗum. Kono taalibaaɓe goo jaɓataa ɗum. ŋatagol jingana menen on, menen ko men Maalikiyankooɓe, menen ko men Shaafi'iyankooɓe. No wa'i wo, ɓe jaɓataa. No woodi e maɓɓe jogiiɓe insaaf, tawa si dalil feeñi, tawi no luutondiri e mazhabu ɓe no heeɗo mazhabu on, men jaɓaa ɗum. No woodi ɓe wiyata al-munsifun aw al-mu'tadilun. Mazhabuuji ɗin fof no jogii ɓe. No jogii muta'assibun, no jogii mu'tadilun, munsifun. Idan haray, na wi'ugol min ko mi Maalikiyankoojo, min ko woni ka mazhabu kun tun. Hakkitande en alaa e ko mazhabuuji goɗɗi goo wowlata. Il faut ko ɗi mazhabuuji goongaaji. Kono non, no ara mo, hara mazhabu ma, hara ko faljere woni e muɗum. Ɓe hara ko ɗum ɗo mi falno waɗde muqaddima e nde deftere ɗo, nde Mukhtasar al-Akhdari, ko nde ɗo falɗen janngude e nder ɗee ɗo balɗe ɗo. Woy ko Mukhtasar al-Akhdari fil ibadat ala madhhab al-Imam Malik, taalif Abi Zayd Abdurrahman ibn Muhammad as-Saghir al-Akhdari. O ɗo ko mo Misra. Woɓɓe no wi'a mo ko militaire jo ɗum, kono ko ɓuri sellude kon ko wonno militaire jo on, ko Khalil, waɗa Mukhtasar Khalil. En fuɗɗorde deftere ɗo innde Allah subhanahu wa ta'ala, min bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wallifiiɗo on, o wi'i, ka waggol diibaaja, woni diibaaja ko ndaɗɗugol. Deftere ko ndaɗɗude taw ko jarnugol Allah, yetta Allah, manta Allah, moƴƴi, juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maalikiyankooɓe ɓen, buy e maɓɓe wallifotooɓe ɓen, ɓe atti, ɓe gayni ɗum ɗon, ɓe attira ɗum taw aqida, finde nden. On tuma noon, si ɓe wattira dambuɗe fiqi ɗon. Ɗo kan kadi mo ɓucci ɗo seeɗa, mo addi ko yowondiri e finde, e neediiji, e jikkuuji moƴƴi, ko neɗɗo haani jikkinorde, e boneeji ɗi neɗɗo haani rentaade, non si o fuɗɗii fii dewe ɗen. O wi'i, "Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyina wa imamil mursalin." Yettoore woodani Allah taguɗo winndere nden, julde e kisiyee woni e koohoo men o sayyidina. No waɗi khilaaf moolnaaɗo hakkunde karamokooɓe ɓen, si tawii en wi'ay Nelaaɗo ko sayyidina. Taban konngol ngol, ngol sahaabaaɓe heewaali ngol wowli. Taban no anndaa ko o sayyid. O maaki kanko tigi, "Ana sayyidu waladi Adama wala fakhr." Ko mi koohoo ɓiɓɓe Adama ɓen fof, wonaa mantaare. Kono ko ɓuri moƴƴude ko addugol nubuwa on, nabiyyina wa rasulina wa habibina wa qurrati a'yunina. Sifa wano ɗum, wa qudwatina, mantirgol mo ɗum ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴugol sayyidina Muhammadin, Muhammad, julde Allah e kisiyee Allah yo wonu e hoore Nelaaɗo men on, Muhammad, timminɗo, hombirɗo annabaaɓe ɓen, almaamiijo wonɗo yeeso nulaaɓe ɓen fow. O wi'i, "Awwalu ma yajibu alal mukallafi." Wattanen ɗo fondo moƴƴi. O wi'i kanko Abdurrahman al Akhdari, Abu Zayd, Abdurrahman al Akhdari, o wi'i, "Awwalu ma yajibu alal mukallafi." Ko adii waɗɗaade hellifaaɗo. Maanaa hellifaaɗo on ko honno attii mo waɗɗaade taw? Yani ko waɗɗii ko ko tawata bee waɗa. Alwajibu wa ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Ko wiyetee waajib, ko tawata mo waɗi, o heɓay njoddi. Mo waɗaali, himo handi e lette. Ka jumhur, alwaajib, alfard, allazim, almuhattam, ɗiɗo ko ɗi gooto. Imam Abu Hanifa kanko mo senndiri hakkunde fard e waajib. O wi waajib on ko duna alfard. Yani o wi kamɓe alwaajib huwa ma thabata bi dalilin dhanniyin, wal fardu huwa ma thabata bi dalilin qat'iyyin yakfuru jahiduhu. Ɓe wi kamɓe waajibu on ko tabitiri dalil mo wonaa pellet. Fardu on koko tabitiri dalil pellettiijo, mo yeddi ɗum haray o woni keefeero. Kono ko jumhur wi kon ko ɗum woni goonga. Waajib e fard e laazim e mahtum ko gootum. Ko atti waɗɗaade hellifaaɗo, tashihu imanihi, ko sellintinnugol liimaanu makko. Ko tekagol liimaanu on haa tawa no selli ken. Vérifiya liimaanu on, naɓa mo ka docteur ɓe ɓen. Ɓen ndaarana mo liimaanu on, tension ji ɗin, paramétrage ji ɗin, ko woni toon ko fof liimaanu haa ɓe inna mo liimaanu no wi ken. Jaka liimaanu no ñawa. Ka Ahlu Sunna wal Jamaa, al iman yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siya. No ɓeydo, no ɗuyto, dalilji ɗin no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Yo on tigi sellintin liimaanu mum. Si yehi haa tawi mo sikkitaade ko haanaaka sikkiteede, mo sikkitaade koddoriyee Allah, mo sikkitaade doole Allah ɗen, mo sikkitaade nulal Nelaaɗo ngal, mo sikkitaade gowngol Nelaaɗo, mo sikkitaade gowngol Alqur'aan, mo sikkitaade immitagol si maayi, himo sikkitaade lette qabru, himo sikkitaade woodegol aljanna maa woodegol yiite, maa njoddi e peesirɗe e ko wayi on non, hara iman makko on ñawi. Yo sellintin ɗum. No jeyaa e ko ñawnata liimaanu bakkatuuji njani ɗin, waɗugol bakkatuuji njani ɗin, waɗugol shirk, ñaamugol riba, ƴaggangol neene e baaba, e ñaamugol jawdi harmundi, e yargol beere, waɗugol ɗin bakkatuuji tawa ko moolnaaɗi, ɗum ɗo no jeyaa e ko lo'inta liimaanu, ko ñawnata liimaanu, ko tampinta liimaanu. Yo on tigi sellintin ɗum. So sellini liimaanu makko haa wi ken, o wi, "Summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aynihi." Refti non, o annda, anndugol ko o moƴƴintinirta farillaaji toɗɗiiɗi mo. Summa refti, ma'rifatu anndugol, ma yuslihu bihi, ko o moƴƴintinirta kanko hellifaaɗo on, farda aynihi, farillaaji toɗɗiiɗi mo. Fardu ayn, ko ko goɗɗo waɗanta goɗɗo. Wano juulugol, wano hoorugol, e wano laɓɓinagol, e hajjoygol si on tigi no mari feere, himo wuuri, e ittugol zakka. Ɗum ko tawata ɗum ɗo ko bee waɗana hoore ma. O annda ko honɗum, honno ɗum moƴƴirta. Honno moƴƴinta julde on tigi nde? Honno moƴƴinta laaɓal ngal? Honno moƴƴinta korka kan? Saban so anndi ko moƴƴinta kon, haray mo anndi kadi ɗon ko bonnata kon. O addi, o wi, ka ahkami salati, wano ñaawooje julde, wa taharati e laaɓal, wa siyami e korka. Si o gayni sellinde liimaan makko on, yo tokku ɗum ɗo ɗo, o eto o annda ɗum ɗo haa o humpito. Ta o rewiri Allah ha no gasa. Wonno do, min do mi nani ɗum no wi'e. Minen do ko non min tawri ɗo. A, mi nani do wonde Ceerno Kaari en kamɓe ko non ɓe gerdata. A, mi tañini do mo waɗiri ɗum ɗo haray o hawri e. Nanu, ta o rewiri Allah non. Rewiri Allah hoore gandal. Wa yajibu alayhi, no waɗɗi mo kanko hellifaaɗo on, an yuhafida, nde o reenata, ala hududillahi, keeri Allah ɗin. Yo reenu keeri Allah ɗin. Allah no mari, waɗi, no lotisi ngurndan ɗan. Wi ɗo memataake, ɗum ɗo wowlataake, ɗo yahataake, ɓee ɗo weldataake. Ndi ɗo jawdi, ndi ɗaɓɓirtaake ni. Yo reenu ɗum de, keeri Allah ɗin. Wa yaqifa, o daro, inda amrihi, ka yamiroore Allah. O hatta ɗon ka Allah yamiri mo ɗon, hara o feƴƴaali ɗon de. Wa nahyi, e ka Allah haɗi ɗon, hara o yawtaali ka Allah haɗi ɗon, o jaasaali ka Allah yamiri mo ɗon. Ɗum ɗo no waɗɗi mo kanko hellifaaɗo. Wa yatuuba ila Allahi subhanahu, o tuuba, o rutto ka Allah, sene woodani Allah. Qabla an yaskhata alayhi, ko adii Allah tikkangol mo. Ko adii Allah tikkangol mo. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala o tikkay si neɗɗo waɗi bakkatuuji, si neɗɗo yeddi Allah, si neɗɗo reenaaki keeri Allah ɗin, hattaali ka keeri Allah, Allah tikkanay mo. Ɗum non ada ɗum, yo on tigi tuubu. E on non tigi o falja. Neɗɗo no waɗira bakkatuuji faljere. Laamɗo maaki, "Kullu bani Adama khatta'un wa khayru khatta'ina tawwabun." Yo on tigi tuubu de. O wi, "Wa shurutu tawbati", shartiji tuubuubuyee ɗin, e hino ɗi. "Annadamu ala ma fata", ko niisugol ko feƴƴi kon. Ko on tigi waɗi kon, o niisa. Fotno hara mi waɗaali ɗum. Fotno hara mi wowlaano ɗum. Fotno o niisa. O ŋata hondu. O donkintinno ɗon go'o. "Wanniyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya min umrihi." E annuye. Annuye wonduɗo e pellet, na eɓɓa itta, wonde o ruttataako e on bakkaatu mo o waɗi ɗon, ko heddi e ngurndan makko ɗan. Woni ɗiɗi. Wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha, ɗum wiyete al iqla, in kana mutalabbisan biha. Wa an yatruka, nde o tertoto, al ma'siyata, geddi ɗin, ko yeddi Allah kon, fi sa'atiha, ɗon e ɗon. In kana mutalabbisan biha, si tawi himo jillondirno e mo, hari mo wadde. Si tawi hari mo wadde, yo accutu kisan, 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 yo ɓoro, ɗum wiyete al iqla. Ora sorto e bakkaatu on. Wona yon tigi mo wadde. Moyna, si Allah jaɓi mi tuubi, Allah mi wattata. Imo maɗɗi henken hunku, imo honkude. Moyna, a, be aren accay beere goy, annda do, o beere ɗum moƴƴa. Mi accay ɗum fes. Kono mo jogii mo yara ɗo. Himo daarude ko harmi kon, mo inna, a, ɗum ɗo no harmi, mi accay ɗum. Mi accay. O, al iqla, ko yo ɓoro e mum fes. O pottito. Ɗum ɗo, si tawi ko haqqe Allah on, so waɗi ɗiɗo tati haray lanni. O niisi ko waɗannoo kon. O anni ko o wattata, o pottitike ɗon fes. Si ko haqqe Allah haray gasi. Si ko haqqe goɗɗo non, hara tuubuyo no luttiri sharti gooto, ɗum ko jon nattugol haqqe on, ma toro yaafuye. Wala yahillu lahu, daganaaki hellifaaɗo on, an yu'akhkhira tawbata, nde o nennata tuububuye on. Dagaaki ka o nen tuubuye, no si Allah jaɓi ko arata, 2024, mi tuuboye. Ɗo tuma mi hewta, no ɓonti ko paykum taho. Mi waɗu vie mum on. Awa, si on tigi noon hewta, heɓoyi 40 ans, 45 ans, on tigi noon jokka dewe ɗen. No heewi. Ɓe yiyata inna, a, kaari, ɗa wadda ɗo ɗum moƴƴa koy. No, ɗum mi accay ɗum. Ko honde? O, anndi fenndota ko mi paykum. Fenndota ɗum. Accugol ɗum welaa fii, ko ero ko mi woni. Ɗo jooni to mi hooti ka meɗen. So on tigi hooti ka men darni suudu, yahi toon waɗi magasin, waɗi ɗum ɗo. On tigi jokka janngugol tun. Taw tigi nenu tuubuye on. An nda balɗen ko lutti. Wala yaqulu, wota o wi'u kadi dey, hatta yahdiyani Llahu, tuma Allah fewni mi o. Ah, si Allah no muuyi fewnugol la mi fewa, he ndaaro. A yaali kaari en, wona ɗo duuɓi 40 mo yima ama. Kono hannde o fewino, hannde ko ustaas. Hannde ko karamokoojo. Taw o wi ɗum de, tawi a tuma Allah fewni mi o. Fa innahu, no wi'ugol ɗum ɗo. Nennugol tuububuye, inna tuma Allah fewni mi o mi feeway. Min alamati shaqa'i, ko e maande malkiso jeya. Wal khudlani, e woppeede. Khudlan ko accideede e hoore mum. Ɓe inna khadalahu, si neɗɗo jooni o puusa goɗɗo jooni haa on tigi yaha e nangodira e ko satti. O sorta juuɗe na, a geray toon. No wiyetee khudlan, ɓe na khadalahu. No waɗi woɓɓe goo ɓe puusata ɓe, "Hey, wakkilo an kadi. Hey, an kadi ka ɗuman, ta jaɓu ɗum, ɗuman no, hey, na." Acca a nangodiri hannde on tigi, "Hey, mi nani kaari hannde." Ah, hannde no wuli kadi hakkunde makko e kaari. Min ɗo mi naata e ɗon. Accitiima hoore makko. Ɗum woni khudlan. Yani neɗɗo wi'ugol, o nenna tuububuye, o inna tuma Allah ni yo mi tuubay. Haray oɗo, o accidaama e hoore makko. Wa tamsil basirati, e meheede giiɗe. Oɗo o yi'aali. Giiɗe ɓernde nden ɗaanike. Sinaa ɗum, ɓay o anndaa ko balɗe jel luttani mo e ngurndan makko ɗan, o wiyata jooni awa nden, haa o haamataa ɗon. Maanaa julɗo on ko faalaa wiide ɗo, julɗo on ko yo yakkino tuububuye on si on tigi waɗi bakkaatu. Ɓay fof waɗay bakkaatu. Kono wota on tigi saato dey tuububuye on. Wa yajibu alayhi, no waɗɗi mo kanko hellifaaɗo on, hifdu lisanihi, reenugol ɗenngal makko ngal. Minal fahsha'i, immorde e konnguɗi ñidduɗi. Fuhshu, koko kaani, koko ñiddi, koko hersini. Wowlugol konnguɗi bonɗi. Wal munkari, e konnguɗi añiniiɗi. Wal kalamil qabih, e haala bonka. Ɗum ɗo fof so accino ka fahsha, fof no naati ɗon. Yo neɗɗo hiw ɗenngal muɗum, yennugol, huɗugol, wowlugol e konnguɗi kaanuɗi, wowla fii awraaji, wowla piiji ko feƴƴata hakkunde worɓe e rewɓe. Yo hiw ɗenngal makko e ɗum. Wa aymani talaqi, wa aymani talaqi, yo hiw ɗenngal makko kadi e wondirgol cergal. Wondirgol cergal, wondooje cergal. Billahi, si a waɗi ɗum, haray mi accitiima. Arabu no heewno, kamɓe kadi ɓe jogii problème, tele wondirgol cergal, imma. Ɓe inna jooni, si miɗo waɗa ɗum, yo taw hara mi accitii ɓeyngu am. Wondira cergal ngal tigi. Ma wonda e sonnaajo on, si o waɗii ɗum ɗo, hara o accitii mo. Ma so waɗaali ɗum, hara o accitii mo. Yo neɗɗo hiw ɗenngal mum ngal e ɗum ɗon. Wantihaaril muslimi, e wufugol julɗo. Intihaar ko ñaaɗangol mo, wowla, ndaari an wowɗa, an no, an a hersata, an a watta ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wa ihanatihi, e hoynugol julɗo on, hoynira mo konngol. Wa sabbihi, e yennugol mo. Wa takhwifi, e hulɓingol mo. Kono min gayri haqqin shar'iyyin, tawa na haqqe shariyankoojo de. Tawa na haqqe shariyankoojo. Ɗum ɗo yo neɗɗo rento ɗum. Amma si tawi ko julɗo on waɗi, ko tawata shariya on no wi'i mo waɗi ɗum ɗo yo ñaaɗane, ma yo hoyne, ma yo itte bote e makko, ɗum hara ella ala. Ko non sabatugol tun ni julɗo, fii ko miskiino, fii himo hoɗi, fii himo nawni, fii himo wondi e taagu mansen, maanaa tagudi makko ndin timma, ko o boofoojo, ma ko o ɗokko, ma ko senngoojo, ma ko taƴa koyngal, ma ko taƴa junngo. Ɓay na kanko waɗi ɗum hoore makko. Wota on tigi hoynir mo ɗum, wota on tigi ñiddinir mo ɗum, wota on tigi ñaaɗiran mo ɗum. Wa yajibu alayhi, no waɗɗii ma kanko hellifaaɗo kadi fayi, hifdu basarihi, hiwgol ndarɗe makko ɗen, gite makko ɗen. Mina nazari, immorde e ndaarugol, ilal harami, faade ko harmi. Yo reenu gite makko ɗen dey, wota o ndaarirde ko harmi. Ɗe gite ko neema. Sa yeddii ɗum, ndaaru bunɗo no ɗaɓɓita piiji, no mema ɗaɓɓita piiji. A annday ɗe gite no nafi. Wota ƴettu ɗon neema Allah, on yeddira ɗum Allah. Yo neɗɗo reenu gite mum ɗe, wota o ndaarirde ko harmi. Wala yahillu lahu, daganaaki mo kanko hellifaaɗo on, an yanzura, nde o ndaarata, ila muslimin, faade e julɗo, bi nazratin, ndaarande, tu'zihi, nde no lorra julɗo on. Wota neɗɗo on ndaaru julɗo siɗɗo makko ndarɗe, tawa ɗum lorray mo, haray no muusa mo ka ɓernde, ndaa no kaari ndaari tan. Kuulo on tigi, ma ujindoo mo, ndaarira mo ɗo ndarɗe jaasere, hara ndarɗe yawaare. Ɗum ɗon tawa on tigi waɗ ɗum de, o wi illa an yakuna fasiqa, sina hara oo ɗo julɗo, ɗimmoojo makko, o woni ko fasiqiijo. Maanaa fasiqiijo ko waɗoowo piiji bonɗi. Sa ari a tawi julɗo no yara beere, sa ndaari mo ɗon gite bonɗe, haray na ella. A ari a tawi mo waɗa zina, a ari a tawi mo waɗa piiji bonɗi, ɗum ɗon haray na, ɗum ko fasiqiyaagal, ɗum haray ella alaa. Haray fa yajibu, no waɗɗii wuri, hijranuhu, e taƴagol mo, jokka haaju muɗum. Hay so ari o salminiima, non, non, non. Min, fannin accitaali beere, wota hiwro lan fes. Fannin accaali doroobo, wota hiwro lan suɓu. Fannin accaali ɗi piiji bonɗi, wot jokku laawol ma. Fannin a tabitaali e julde, jokku haaju ma. Fannin sa a hoorata, ɗum ɗon no dagi haray, no waɗɗii taƴagol mo. Wa yajibu alayhi, no waɗɗii mo kanko hellifaaɗo on, hifzu, reenugol, jami'i jawaarihihi, tere makko ɗen fow, mastata'a, fodde ko taagana. Tere makko ɗen fow, juuɗe ɗen wota ɗe meemu ko ɗe haana meemude. Wota koyɗe ɗen yahu ka haana yahude. Wota noppi ɗin heɗo ko haana heɗaade. Wota kinal ngal lunno ko ngal haana ka lunnaade. Wota ɗenngal ngal wowlu ko ngal haana wowlude. Tere makko ɗen fow yo reenu ɗe. Wa an yuhibba lillahi, no waɗɗii mo kanko hellifaaɗo on nde o yiɗirta huunde sabu Allah. Wa yabghada lahu, o tikkira kadi sabu Allah. Wa yarda lahu, o weltora sabu Allah. Wa yaghdaba lahu, o tikkira kadi sabu Allah. Yabghada, oɗo yabghada, o wuddi, wa yabghada lahu bughd. Bughdu e ghadab fof ko fayda ko gootum. O añira sabu Allah, o tikkira sabu Allah. Ɗum ɗo, Nelaaɗo no maaki hadis, mo yiɗiri fii Allah, añiri fii Allah, okkiri fii Allah, ɗaliri fii Allah, haray o timmini liimaan. Man ahabba lillahi, wa abghada lillahi, wa a'ta lillahi, wa mana'a lillahi, faqad istakmala al-iman. Tawa si o yiɗay, ko fii Allah o yiɗirta. Ɓay ɗum ɗo no moƴƴi. Ɗum ɗo Allah no yiɗi ɗum ɗo, ma o ɗo no waɗde ko moƴƴi. Allah no yiɗi waɗo ko moƴƴi, mi yiɗii mo. O aña kadi no o ɗo, no mettan mi fii honɗum, ko woni waɗde ko welata Allah. O wi'i, "Wa ya'mura bil ma'rufi", o yamira kadi ko moƴƴi. "Wa yanha anil munkari", o haɗa ko añini. Julɗo on ko ni haani wa'ude. O wi'i, "Wa yahrumu alayhi", no harmi, ɗiɗo fof ko ko waɗɗinoo waɗugol. O wi'i, "Wa yahrumu alayhi", no harmi e hellifaaɗo on, "al-kadhibu", fenaande. Fenaande nooneeji ɗin fof. "Wal ghibatu", e ñoore. No harmi e makko ño'ugol yimɓe ɓen, ɗum ko wowlugol goɗɗo, hay ella mo o wondi e ɓaawo makko. Kono so tawi himo ɗon, so o nani haala kan, o mettine. "Wan namimatu", e baddi, ɗum ko eggingol haala, naɓa ka fii bonnindirgol hakkunde yimɓe. "Huwa naqlu al kalami ala wajhi al isa'ati." "Wal kibru", e mawnintinnaade. Mawnintinnaare. Ɗum woni batrul haqqi wa ghamtu nnas. Ko bugitagol goonga e yawitagol yimɓe ɓen. Ɗum wiyetee mawnintinnaare. Wal ujubu, e haawitaare. Yiigol hoore mum kañum no ɓuri yimɓe ɓen fof. War riyaawu, e yiingo. Waɗira golle ɗen yiingo fii yo mante, fii yo jarne, fii yo wi'e ɓuri kaari alaa. No harmi e makko ɗum de. Wa sum'atu, e waɗirgol fii yo nane. Fii no fowta ɗum wowlete ka nokkel ɗin fof. Hay RFI wowlay. Wal hasadu, e ngañaneendi. No harmi e makko añangol yimɓe. Ngañaneendi huwa tamanni zawal ni'matul ghayri an ni'matul ni'ma aw tamanni zawalil khayri anil ghayri. Ko yelagol moƴƴere wonde e hoore goɗɗo yo nde iwu. Wal bughdu, e tikkugol, monano tun yimɓe ɓen ni. Tawa no moni tun, no dummini tun. Ko hombo wamma goɗɗum hay fus. Neɗɗo wonay hentiiɗo, wonay fertiiɗo, wonay muntaliqul wajh. Ɗum ɗo fof no harmi e hellifaaɗo on waɗugol ɗum ɗo. Wa ru'yatul fadli al ghayri, no harmi makko yi'ugol ɓural e hoore luttuɓe ɓen. Ho yi'a kañum no ɓuri ɓe. Ah, min ɗo anndi min sindaama, anndi min alaa o an ɗo, anndi min ɓuri ɓe ɗo fuu, anndi on fof miɗo ɓuri on. La. Wal hamzu wal lamzu, no harmi makko kadi ño'irgol gite, ma ño'irgol eɓɓugol. Hamzu e lamzu fof ko noon. Jooni waɗa ni, ta oya reena, eɓɓirana mo gite ɗen, ndaari no ngel wayi. Ma eɓɓira juuɗe ɗen, ma eɓɓira toni ɗin. Ɗum ɗo fof ño'irgol ɗum ɗo no harmi. Wal abathu, e fijindaaru. Fijindaaru ni tigi. Woni ko juugol carte, woni ko juugol dame, ma ko ludo, ma ko jooɗagol tun cokka téléphone, naata e internet, fubbo, ni tun fijugol ni tun hara hay fus bonna tammin ni tun, ɗum ɗo kadi no harmi. Wa sukhriyatu, e jalkutugol, awmo yimɓe ɓe, ndaari no ngel yaarata, ndaari no ngi wayi, ndaari kundugi goɗɗo, ndaari woyi yani, waɗi ni. Ɗum ɗo kadi no harmi. Wa zina, e jeenugol. Ɗiɗo, ɗum ɗo ko huunde annda, Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wala taqrabu zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Wan nazar ila al ajnabiyati, e ndaarugol debbo janan. Wat taladdudu bi kalamiha, e dakmitorgol haala makko kan, tawa no yiɗi ko o wolta ko, "Ii, ko no wiɗa? Ii, a wowti filliti ɗum ɗo." Tawa no yewta, no yewtito, yewta e makko, tawa no heɓa dakamme e haala debbo on, ɗum ɗo fof ko huunde harmunde. Wa aklu amwali nnasi bi ghayri tibi nafsin, e ñaamugol jawle yimɓe ɓen hara ko aldaa e weleede wonkiiji maɓɓe ɗin, tawa ɓe yaana, ñaamira jawle maɓɓe ɗen janfagol ɓe. Maa ɗum ñaamira jawle maɓɓe ɗen ittingol ɓe ɓay no jogii kañum laamu, no jogii doole, no ko autorité. Maa ɗum ñaamirgol jawle maɓɓe ɗen wujjugol, maa détournugol. E noone wo non tawata ɓe weltora. Tawa wonki maɓɓe kin waalaaki. O wi ɗum ɗo no harmi. O wi, "Wal aklu bi shafa'ati," ko noon kadi ñaamirgol tefoore. A itta haa saba kaari si mi wallindiri, mi hollindiri e kaarijo. A itta haa saba kaari si mi walle haa huunde kaari sortuɗaa e juuɗe muɗum. Ñaamira tefoore no lombi tun hakkunde yimɓe, no jogii tun e dossier ji, no yaha e bureau ji, no fallaɗaa, no fallitaɗaa. Ɗum ɗon kadi wonaa ko haani. Taban, si tawii woni on tigi no yanngaade e muɗum, Fii dossier ji, wattaake itlaq. Tawi on tigi yangaade e dossier ji ɗin, no waɗde frais ji, no ƴawde, no jippaade. Oya, ɓe haaldi, ɓe fotti, jooni si mi kippa e dossier ma ɗo, mi yaha mi yiida e o ministre ɗo, mi yaha mi jeeja oɗa, mi ɗuma noon, a yoɓay lan huunde kaari. Ɓe haaldi, ɓe fotti, ella alaa. Kono si tawi ko janfa, ko ɓiloygol haa gayna inne kadi yo ɓiltoy, ɗum no ngaray no harmi. Aw biddayni, ma ñaamirgol ñamaande. No gasa, ñaamirgol ñamaande ko faandi ɗo, ko ñawlugol yimɓe ɓen haa gayna yoɓina ɓe ɓuri ko ñawli ɓe ko. Haa e hoore condition. Taban noon nasi ko jawdi wootiri, mi ñawliima ɗo jooni mbuuɗi. Mi ñawle 1 million, si ya yoɓi tan 1 million 200, ɗum no harmi. Ma ndungu mi ñawlina ɗo e kilo 100. Ndungu, si a yoɓi tan kilo 200 dabbunde, maaro, maaro e maaro. Ɗum no harmi. Ko noon kadi ma mi ñawle ɗo jooni, mi ñawle 1 million, si a yoɓan 1 million, haalden ko si lewru ndu maayi, septembre ɗo si ndu maayi. Septembre maayata mi heɓaali, inna ha, awa a ɓeyday koy. Si mi acca haa novembre maaya, a wattay kadi 500 000 hoore ɗon. Ɗum ɗo fof ko ñaamirgol ñamaande, ɗum ɗo fof dagaaki. Kala si lislaamu on kañum waɗa ñamaande ko e ɗaɓɓir ɗum jawdi. Lislaamu ko waɗi ñamaande ko ittir ɗum annde, heɓa baraaji, ittana musiɗɗo ma on annde. Na e waɗi noon ɗaɓɓir ɗum jawdi wano porto ɓen waɗi noon kañum. O wi, "Wa ta'khiru salati an awqatiha", no harmi kadi e hellifaaɗo on, o nennugol e julde nden gaa e waqtu mayre. O acca haa ka laawoytoo ɗon so juula. Haa ka waqtu darura, waqtu lor on, hara o ndana e lorle. Ɗum ɗon kadi no harmi. O wi, "Wala yahillu lahu", daganaaki mo kanko hellifaaɗo on, "sohbatu fasiqin", wondugol e fasiqiijo. Waɗugol fasiqiijo weldi, immode jooɗode, fasiqiijo yaroowo beere, fasiqiijo e waɗoowo karamoko batiniyaagal, waɗoowo bidi'aaji, waɗoowo piiji harmuɗi. An ƴetta on njaatigi, immode jooɗode, diisnode ɗe maaɗa. Ñande goo tawa a on tiki e laana makko. Ɗum daganaaki julɗo hellifaaɗo ka o waɗa ɗum. Wala mujalasatuhu, wona jooɗodugol e oɗo kadi fasiqiijo, bi gayri daruratin, si wona loru. Tawa feeraala. Tawa haaju ma huntataako sene e juuɗe makko. Ko ministre. A yewi haaju e makko, ka bureau. Mbeya haa jooɗɗaa ɗon. O wutta cigarette e maɗa, haa. Alaa ko wawɗa. Ma kanko on lanɗo. Mberu ɗum ɗon. Feere alaa ma Allah tummidiri on e otowal gootal. On fof ko on passager ɓe. Alaa ko wawɗa. O heɗini musique, o heɗini ɗum ɗo, ta alaa ko wawɗa. Ko ɓe woni darura, ay feere alaa. Wala yatlubu rida al-makhluqina bi sakhati al-khaliqi. Kanko hellifaaɗo, wota o ɗaɓɓu welayee tagaaɓe ɓen e nder tikkingol taguɗo on. Si tawii tagaaɗo on weltike wo, si a waɗii huunde nde tawata ɗum ɗon tikkinay taguɗo on, tawa ɗum ɗon dey. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin." Surat Tawba. O wi Allah e nelaaɗo mum on ɓuri handude nde ɓe weltintee, nde ɓe weltantoo jiyaaɓe ɓen, maa nde jiyaaɓe ɓen weltinta ɓe, si tawii ɓe jiyaaɓe ko ɓe gomɗinɓe. Sa ɗaɓɓay yo weltanu ma, ɗaɓɓu Allah e nelaaɗo yo weltanu ma. Si hawrondiri ɗum weli tagaaɓe ɓen, alhamdulillahi. Si hawrondaali e wela e tagaaɓe ɓen, gasi. Kono wota ɗaɓɓu tagaaɗo yo weltano mo, tawa ko waɗanta mo haa o weltano ma ko, ɗum tikkinay taguɗo. Wota waɗ ɗum. La ilaha illallah. Hannde ko tagaaɓe njelo woni e ɗaɓɓude yo tagaaɓe weltano ɗum, tawa pellet Allah tikkanay on tigi. Fena. Ndaar ka politique, ka fii heɓugol jawdi, ka fii heɓugol teddungal, ka fii heɓugol, heɓugol. Subhanallah. Wallahu musta'an. Wa qala alayhi salatu wassalam, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o maaki, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq." Ɗoftoare alanaa tagaaɗo si ko e nder yeddugol taguɗo on. Tagaaɗo wo tagaaɗo, woni ko neene e baaba, woni ko karamoko, woni ko yaaya, woni ko lanɗo, woni ko marɗo, dagaaki ɗoftagol mo, tawa ɗum ko e nder yeddugol Allah taguɗo. Wala yahillu lahu, daganaaki mo kanko hellifaaɗo on, an yaf'ala fi'lan, nde o waɗata gollal, hatta ya'lama, haa o annda, hukma Allahi, ñaawoore Allah nden, fiihi, e ngal gollal. Kala ko wi'etee golle, dewe, an hellifaaɗo on tawat tawde haa o annda ko honno Allah ñaawiri, ko honno waɗirtee. Ko ɗum waɗi bee on tigi jannga tawa. Ko ɗum waɗi ko atti cippaade e Alqur'aana on ko yamiroore fii jannde nden. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. O wi'aali salli, o wi'aali sum, o wi'aali hujja, o wi'aali zakki. Ko atti taw ko wiide ko ya janngu. Idan daganaaki hellifaaɗo ka o golla gollal wo gollal haa o annda ñaawoore Allah e ngal gollal, ɗum maana honno gollal ngal gollirtee. Si o anndaali, wa yas'al al ulama, o lanndo karamokooɓe ɓen awa. Si tawi o waawaali janngude haa o annda ɗum ɗon, yo lanndo karamokooɓe ɓen. Wa yaqtadiya, o ñentina, o ñemba karamokooɓe ɓen, ɓe karamokooɓe yettotooɓe ɓen. O wi'i, bil muttabi'ina, jokkuɓe, li sunnati Muhammadin, sunna Muhammadu on, sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɓen ɗon ñentinte, ko ɓen ñembete, ko ɓen eɓɓata golle ma e mu'un. Inna ɓay ɓee ɗoo dey waɗi ɗum ɗoo, karamoko kaari, ɓee ko jokkuɓe sunna Nelaaɗo on. Ñentina ɓen ɗon. Alladina, ɓen, yadulluuna, ɓe no tindina, ala ta'atillahi, e ɗoftaare Allah. Seedee ko ɓe jokkuɓe sunna Nelaaɗo, hiɓe tindina yimɓe ɓen yo ɓe ɗofto Allah. Wa yuhaddiruna, hiɓe rentina kadi, min ittiba'i sheytaani, jokkugol sheytaani. Hiɓe holla laawi sheytaani ɗin, ɓe rentina ɓe tawa jokku sheytaani dey. Ɗum ɗoo, kanko hellifaaɗo on ko ni no waɗɗii mo ɗoo e gollude golle, yo janngu haa o annda ñaawoore Allah nden taw. Si tawi o waawaali janngude o annda, yo lanndo karamokooɓe. Naa non karamoko wo karamoko kadi dey. Ko karamokooɓe jokkuɓe sunna Nelaaɗo ɓen, tindinooɓe ɗoftaare Allah, rentina jokkugol sheytaani. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisun. Wota hellifaaɗo weltoran hoore muɗum, yiɗan hoore mum, ko ɓe ferlisaaɓe yiɗannoo hoore mum kon. Ko ɓen ferlisaaɓe perduɓe ɓen, yawɓe faytu ɓen. Homɓe woni ɓen perduɓe ɗoo? Yarli ko yeeyuɓe Madina haa tawi hoore manankun lanni, arti ka balliyeeje ga jooɗi. Ma yeeyi haa dogi yahi Fuuta. Na ɓen. Woni muflis, wi al muflis huwa alladhi zada daynuhu ala dakhlihi. Ko mo ñamaale wonɗe e hoore mum ɗen, tawi ko o mari kon waawataa ɗe yoɓude. Ñamaale ɗen ɓuri ko o mari kon. O wiyete muflis. O wi ɓee ɗoo wa'uɓe nii, yawɓe fayti ɓen, wota julɗo on wota yelano hoore muɗum, yiɗan hoore mum ko ɓen ɗoo yiɗanno hoore mum kon. Homɓe woni ɓen? O wi alladina, ɓen tawata da'at, yeebike, a'maruhum, ngurndanji maɓɓe ɗin, fi gayri ta'atillahi ta'ala, har na e ɗoftaare Allah toowuɗo on, ɗi yeebi. Ko ɓee ɗoo woni perduɓe. Sa nani, sa wi'ama ya addu perduɗo, yaaɗo fayt, mo alaa hay fus, lanniraaɗo fes, juuɗe melenje, huunde alaa, ko ɓe tawata ngurndan mum ɗan fow lanni, har na e ɗoftaare Allah. Na janngugol, wonaa juulugol, wonaa hajjugol, wonaa zakkugol, wonaa jokkugol enɗan, wonaa waɗugol ko moƴƴi. Hay fus, ko sama kala e fijindaaru puyndan. Ñalla ɗo hannde, waala ɗo janngo. Yarooɓe no yarde, amooɓe no amude, yimooɓe no yimude. Ko ɗum gayni ngurndan ɗan. Haa puri ari e hoore. O wi ta weltan hoore ma de, ko ɓee ɗoo weltorani hoore mum ko. Fa ya hasratahum, emba e perdi maɓɓe, hayri maɓɓe. Wa ya tula bukaihim, e hee emba juutoyay wullaaɗi maɓɓe ɗin yawmal qiyama, ñalawma darngal. Fa ya, yani, ya hasratahum, woy perdi maɓɓe, hee perdi maɓɓe. Wa ya tula bukaihim, hee juutoygol wullugol maɓɓe ngol yawmal qiyama. Wallahi, hay waɗɗo ko moƴƴi ñande darngal, o niisa. O ngata yon, ko ɓen mutu mi waɗi, jaka mi ɓeydano, jaka mi wakkilotono. Ay, jaka mi wartotono. Amma mo naɓoraali. Ya, subhanallah. Nde wonno hannde kadi lanni, alaa ka moƴƴintinne, alaa ka yiltitore, alaa ka hay huunde, hannde kadi heddi ko njoddi. Nas'alullaha, eɗen toro Allah subhanahu, sena e woodani mo, an yuwaffiqana, nde o hawrinta en, littiba'i sunnati nabiyina, e jokkugol sunna annabiijo men on, wa shafi'ina, e tefano en on, insha Allahu, wa sayyidina, e koohoo meɗen, Muhammadin, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allahu jaɓan en ɗum ɗo. Amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin.